Lefol men gadanol tayre adande. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo. En juuli e kohoho makko ɓurnaɗo Muhammadou, yo jam e kisal ngone mo. Hettiyankoɓe men tedduɓe, on calminama e inde, on manama e yettode. Eɗen jogii weltare mawnde e fuɗɗade hande taro deftere jignaɗo men tedduɗo Cheikh Hamidou Kane wiyetende l'aventure ambugue, e firo jignaɗo men tedduɗo yo yurmede Allah woni mum Ceerno Aboubacry Dem, nde o inniri Inta Aanniinde. Jignaɗo men tedduɗo Cheikh Hamidou Kane jeya koto goto e gure men lolluɗe e nder Fuuta, wuro ene wiye Salde Tebogut, e nder diwan Yirlaɓe e palol dande wargo maayo Sénégal. O yi aduna koto Matam to jignaɓe makko gollanno nyande 2 lewru setto hitande 1928. O jangi jangde townde to duɗe jaaɓi hattirde e nder dowla France e fannuji miijiyankagal e juɓɓudi laamu. Nde Sénégal heɓi jeytare mum, mawɗo Cheikh Hamidou Kane jeeno ko e maaɓe tuufeje ngorondi dowla o, kanko e waaɓe no Mamadou Dia e Léopold Sédar Senghor en. Deftere makko l'aventure ambugue, muulande e hitande 1961, firama e ko ɓuri ɗemɗe 17. L'aventure ambugue jeya ko e defte ɓurɗe jangede e nder duuɗe hakkundeje, ko nonne kay e nder duuɗe jaaɓe hattirde e nder duunde Afrique ha to Chine, rewrude e dongre Europe, Amérique ha to leyɗele Arabeɓe. Ayawo ganni habri en ko mawɗo Cheikh Hamidou Kane woni ɓiɗɗo pullo ɓurɗo darjude e nder jokli Baba Adama Hekala. Yo Allah ɓeydu barke e gurdam makko, o ɓooya dusde en, so yonti Allah rokka mo timmode moƴƴere. Fulo deftere l'aventure ambugue e Pulaar e inde Inta Aanniinde, waɗi ɗum ko jiknaɗo men tedduɗo hono Ceerno Aboubacry Dem, yo yurmede Allah woni mum, e hitande 2005 e muulirde aret. Note de l'éditeur. C'est l'un des romans africains les mieux connus. Publié dans les années 60, l'aventure ambiguë a été écrite en français par un Peul qui
parler de ses propres origines dans le nord du Sénégal, ainsi que des conflits intérieurs qu'il a vécus quand il a été éduqué dans 3 systèmes différents. La traduction de ce roman dans la langue maternelle de l'auteur lui restitue toute son identité et sa saveur africaine. Kongol John E.C. McGray, cuɓaɗo joɗaniɗo leydi Angleterre e laamorɗe Guinée Bissau, Mali, Mauritanie et Sénégal. Jangumi deftere Cheikh Hamidou Kande nde titonde mum e ɗemgal farayse woni l'aventure Ambugue ko nde garmi ɗo e Ndakaaru e hitande 1985. ɗum addanimi ko belamma mawɗo e gandal cellungal e kala ko faati e pinal e aada Sénégal naɓe. haɗani noon e on sanga mbiɗe wonduno e mette e nimsa ko hono nde ɗon deftere wattaka e ɗemgal gendiwal hono no Pulaar ni walla Wolof. joni noon mi weltima no fewi sabu mi andi wonde deftere nde firama e Pulaar ɗemgal binduɗo nde o ɗum woni ngal Cheikh Hamidou Kane muynigal. goomu windiyankoɓe ɗemɗe gendije waɗi golle moƴƴe e karallagal timmugal nde ɓe piri ɓe muuli ndeɗo deftere. min noon mbiɗe jogii hen weltare mawnde e ko mbawmi wadde hen ballalam ngam yimɓe heewɓe mbawa jangude deftere nde. mbiɗe yetta British Overseas Aid Administration kaddi jettor sabu ko kamɓe dokki haalis muldaɗo deftere nde. e kuɗol John E.C. McGray, cuɓaɗo joɗaniɗo leydi Angleterre hono ambassadeur e laamorɗe Guinée Bissau, Mali, Mauritanie et Sénégal. Ndakaaru e lewru Mboyi hitande 1990. tayre ɗimmere lefol men gadanol. Kongol binduɗo o hono jiknaɗo men tedduɗo Cheikh Hamidou Kane.
ine wowi wiyeede wonde firde e ɗemgal gongal wayi kono jamfaade ni holno ngol kongol jogori laatorade so tawi en ngari e firde e Pulaar hono aventure ambugue deftere nde ganduɗa nde winda ko e ɗemgal farayse ɗemgal ngal pirɗo o jiggi mbele pirɗo o hono Ceerno Aboubacry Dème o wona momtowo gondi mbele o wona joftantoɗo toñaɓe joɓowo diminna duttinowo caangol to ɓulirde mum hay so tawi deftere nde windano ko e ɗemgal farayse ɗum haɗani nde wonde deftere nokkunde e ko ɓuri ko heewde e fayida mum e ɗemgal Pulaar kañum e pinal fulɓe so hono ɗen golle juɓɓi moƴƴere mum e pewgol mum mbayi kono ruttinde heletinde hunde ɗo jokkinoɗo binduɗo o aventure ambugue anniyaki fottude miijo jangoyoɓe Inta Aanniinde tawi koɓe nanoɓe ɗemɗe ɗiɗi ɗe kono noon mbiɗe sikki wonde ko seedam faagu binduɗo o aventure ambugue jangi Inta Aanniinde o tini hen ko meɗi yiide e ko meɗi wurde e ko wayno ko majjuno feeni ko ɗon noon karallagal Ceerno Aboubacry Dème duumi ina wayno kala haal Pulaar bawoyɗo jangude Inta Aanniinde ma o joganoyo Ceerno Aboubacry Dème jettor e welamma mawɗo sabu ko nden tan janguɗo o tinata ko Ceerno Dème ruttinimo to leydi makko ganni to lasli makko ko hono on ɗon welamma kadi arata e maɓɓe nde kala ɓe jiiti ngalu gonɗo e nder ɗemgal Pulaar ngalu mo heewɓe e haal Pulaar en gustata saha e saha kala sabu ene nanna hen konguɗi jiggaɗi konguɗi ɗemgal farayse walla ɗemgal arab walla wolof golle Ceerno Aboubacry Dème ene ceni haa ko ɓuri ɗum ala seede mum ko nde kala an o jangowo garɗa e nokku e deftere he ma yiɗo yurnitade won e konguɗi e nder saggitorde walla e nder defte gande goɗɗe ndeke kay gacce ngala e Ceerno Aboubacry Dème o gorko newnanɗe en firo l'aventure ambugue e ɗemgal Pulaar o ganduɗo laawol ɓurgol hoolnade so tawi jiɗɗen ko huccidde e koye men jettor wodani John Migray e cuddiɗo mum ani ɓen joɗaninoɓe ɗo lamɗo debbo Angleterre jettoraji amen keeriɗi faade e Sonia Fagerberg Diallo bani amen debbo pullo mo lasli Amérique e gollal mum ñimgal e ɓamtugol Pulaar ko kanko hirjini reerɗini Migray en ko kankone woni e ko ñiiɓi ballidiɗo Ceerno Aboubacry Dème
e dumun fulo mumgo ko kankone newni tappugol mulgol e caaktugol Inta Aanniinde e kudol jiknaɗo men tedduɗo Cheikh Hamidou Kane Ndakaaru hitande 1990. Eɗen kucca e kongol pirɗo o hono yo yurmede Allah woni mum Ceerno Aboubacry Deme hayo deftere Cheikh Hamidou Kane wietende e Faraïse l'aventure Ambugue firama e Pulaar tiitonde deftere firande nde ko Inta Aanniinde firongo ko goto e goomu windiyankoɓe ɗemɗe gendije waɗi ɗum sabu ko goomu o yinno ɗum ko nonne kadi goomu o darorani fulde deftere mawɗo men gando men tedduɗo e leñol men hono Ceerno Ahmadou Hampate Ba wietende e Faraïse l'étrange destin de Wangre so en garti e Inta Aanniinde binduɗo o e Faraïse kañum e pirɗo o fof ko nehande wotere min jibina mawni e nder galleji diiniyankoji galleji fulɓe ko ɗum waɗi ha golle ɗe mbaɗa e dow darnde Cheikh Hamidou Kane e hoore mum jabɗo jangitanade en firongo gila hoore ha laaci musidɓe woɗɓe hono docteur Mamadou Ndiaye e Ceerno Yero Doro Diallo yo yurmede Allah woni mum e Ceerno Amadou Alpha Ba balliti en cellitinde golle ɗe so en ƴellitima e deftere he hande jetten Allah newnanɗo en gurdam ha e o saha juulen e nulaɗo makko Muhammadou yo jam e kisal ngoni mum jettor keeriɗo faade e giɗol leñol fulɓe daraniɗo wallidde wurtinde ɓure maggol hono docteur Sonia Fagaberg Diallo e joom galle mum tedduɗo Alpha Boubacar Diallo mbiɗa ardina e jettor walluɓe hono docteur Mamadou Samba Diop murtuɗo poɗɗo min nannimi e jangde Pulaar ha kunƴumi e golle ballitoje leñol ngol fedde ɓamtare Pulaar yettama kañumne sabu teddungal yimɓe mayre mbaɗanimi e gardigu fedde nde tuggi hitande 1990 ha hitande 1987 mbiɗe huccina fulongo e geñgol Alpha Siré Diallo tengti noon e tanirako nam Yeyya e Hawwa Kane yo wuur kala daraniɗo wurtinde ɗemɗe gendije e kuɗol Ceerno Aboubacry Deme yo yurmede Allah woni mum pirɗo deftere nde Ndakaaru
hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi. ko ɗo timmi tayre ɗimmere lefol men gadanol deftere jignaɗo men tedduɗo Cheikh Hamidou Kane hono l'aventure Ambugue e Pulaar wonti Inta Aanniinde tawi ko fulo ceerno Aboubacry Dem yo yurmede Allah woni mo. eɗen tori geno mo senade wodani nde o sembinta en ha yeeso e timminde ngal gollal. on jarama salli ala Muhammadu.